Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako to Ravenaye. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboup Gawlo pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗo toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeya ko tonto Agnam Lidouɓe kamne jooɗi ko tonto dawlaji dentuɗe e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeya ko tonto Kobillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeyaɗo tonto Ñari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayiri peinture on jeya ko tonto Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeeɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma jubbude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettata konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere subane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko fada ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma Patam Lam jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garte kattande jomiraɗo e subaka hande o gam jottinen ɗon ko sifa e kala gaddana jeydeji leydi Sénégal joni paɗen koye jeydeji ɗi talata ɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gaddane jeydeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jeyde Walf Quotidien hono ɓe mbaɗiri e gardini natal mabɓe kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon tiiɗal mo ganduɗa kay caɗele ɗe ɓesguji e leydi ɗi yoga e mumen on guurata wolo saaha holno wiiri kam musidɓe jeydiyankoɓe ɗo ɓe mbaɗi ɓe mbi ko cocktail explosif ɗum woni ko ɓe mbaɗi e gardini natal mabɓe ɓe garti noon e on ɗon grève mo ganduɗa kay ko ɓen woni idilloɓe e sengo cellal neno goni e muɗɗum ko noon kadi ɓe garti e ngakkere golle hani e ko ganduɗa kañum woni ɓeydugol ɗum ko wiyete ko taxi ji ɗi kadi ne e ko ganduɗa kañum woni tiɗgol cogguji ɗum ko ganduɗa ko yutiyala haali e lois hani e ko ganduɗa kañum woni guuraka ko noon kadi kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti e on ɗon grève mo ganduɗa kay étudiant ji ɗi neno goni e muɗum ɗum ɗon kala woni ko rindini jayde Walf Quotidien e gardidi natal muɗum kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓen garti noon e ɓen ɓe ganduɗa kay kañum goni habdiɓe ɓesguɗi ɗi tawa ko habdil ɓe ganduɗa kay ɓe jiyetake on ɗon tiiɗalla ko yuti ala haali e guuraka ɗum ina tawe e jayde Walf Quotidien ko ɗum ko kam musidɓe Walf Quotidien ɓe garti e on ɗon lettre mo ganduɗa kay ko CNRA waɗi ɗum fewde ɓe ganduɗa kañum goni groupe Walfadjri ɗum ko jirtinde o mo ganduɗa kañum woni Walfadjri e o mo ganduɗa kañum woni Bara Ndiaye mo ganduɗa kay ne suuta konguɗi ganduɗa kay ko konguɗi moɓe mbi konguɗi kantorin ɗi fewnu ɗum e o mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde Walf Quotidien jayde enquête quotidien kañum arti ko yutiyal haali duuɓi capanɗe jeetati e goho ɗum koko mawningol ɗum ko wiyete ko toon to Jangu Thiaroye kam musidɓe jeydiyankoɓe garti hen ɗum waɗi noon ko ñalawma hanki o e kardugol hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe garti ɓe mbi tan de ko entre hommage et polémique woni tan ko teddugal rutta hom wondude kadi e haalullaji ɗum kala ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede enquête
quotidien jayde las quotidien ko saha arti kanyum ne kam musidɓe jayne ko ɓe mbitande ko toon to Thiaroye 44 ko ina tolni e duuɓi capanɗe jeetati e goho ene woni toon Sénégal ha joni de nana namɗo o ñawore woni tan yo justice waɗe ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kañum woni jayde las quotidien kono ɗum ko kam musidɓe jayne ko ɓe garti e on ɗon ɓatake mo ganduɗa kay CNRA farni ɗum e groupe Walfadjri fewde mo ganduɗa kañum woni sardiyanke o Bara Ndiaye ɗum ina tawe e jayde nde ɓe gartine kadi konngudi Macky Sall mo ganduɗa kay kañum woni onno ɗo e to hoorejo leydi Sénégal gardiɗo landa APR mbitande ko APR mo woni ni dow muɗum sappo e jeeɗiɗi mbi sababu kanko Macky Sall holliti kay wonande ma ɓeydo sembitinede kan landa ganduɗa kay kañum woni landa APR ɗum ina tawe e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde las quotidien jayde l'observateur kañum arti ko yuti ala haali trafic des faux billets de banque ɓe kolliti kay wonande ko ex agent de la police ko kañum kay woni ko nangira ko ina tolni e 1 million de dollars ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende e jayde l'observateur ko ɗum ko kam musidɓe jayde ko ɓe garti on ɗon guila mo ganduɗa kay ko baɗɗo hakkude étudiant ji ɗi kam e ɓe mo ganduɗa kañum goni e dadiɓe ɓe ɗin ɗon garɓe garaji ɓe kollidi ko ina tolni e joyo tawa ko o dadiɓe kañumen kay goni ko gañi e ɓen ɗon joyo gañiɓe ɗon hen goto ko officier ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde groupe Futurs Médias nde hono ɓe mbaɗi kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe jayde La Tribune kañum arti ko yuti e alhaali caɗele ɓe ganduɗa kañumen goni demoɓe e guerte hono no wiiri kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe mbitande koɗo saaha joni misére o kay fuɗɗima tigui rigui wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni e remoɓe e guerte ɓe tawa ɗum ganduɗa kañum woni e campagne jeygu guerte ngu fuɗɗaki taw ɗum woni ko waɗi e gartidi natal muɗum jayde ganduɗa kañum woni jayde La Tribune quotidienne ko ɗum ko kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti kono ɗo e to hoolejo leydi Sénégal Macky Sall ɗum koko yuwiti en haali e landa APR o wi wonande kay e ɗo suudi konngol e fannu ɗum e ɓe mo ganduɗa kañumen goni minitaji makko jeeyaɓe kanɗo landa APR ɗum ko caggal nde APR woni e mawninde duuɓi muɗum sappo e jeeɗiɗi ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko kañum woni e jayde wiyetende jayde La Tribune quotidienne jayde gendira nde Le Soleil kañum arti ko e mawningol duuɓi capanɗe jeetati e goho ɗum koko yuwiti ala haali jangu Thiaroye kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti e fandare kam e yidde hoorejo leydi ndi wonde kay ko yuwiti e ala haali e Thiaroye yo wattu jangguinete e école aji ɗi ha ɓesguɗi ɗi sukaɓe roflɓe ɓe mbawa andude tigui rigui ko yuwiti taarih ɓe ganduɗa kañum woni jangu Thiaroye ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde gendiri nde Le Soleil kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti noon e no ñalawma o yaari toon to Thiaroye hanki no ma ñalawma o mawnira ɗum kala ina tawe e jayde gendiri nde Le Soleil en payi e jayde coftal ɓalli e jayde ganduɗa kay ko kañum woni e jayde wiyetende jayde rewmi sport kamɓe ɓe garti ko Elimane Ndiaye mo ganduɗa kay ko ɓiɗɗo leydi Sénégal najo pettowo toon to Everton ɓe kollidi oɗo saaha joni wonde kay ko yewti alhaali transfert mo ganduɗa kañum woni Elimane Ndiaye ne wayno Everton uddi kala damal wonde kay ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni yiɗɓe sodde Elimane Ndiaye nawa ɗum toon to kolobaji mumen kono ɗum ko kam musidɓe jaynen ko ɓe garti toon to leydi Cameroun e Samuel Eto'o mo ganduɗa kay kañum woni balaɗo reeli ɗum ko yewti e dow gardigu kip woni ko fédération camerounaise de football ɗum ene tawe e jayde ɓe ganduɗa kañum woni e jayde point acti e jayde rewmi sport e jayde tribune sport kañum arti ko yewti ala haali coupe d'Afrique des nations e ɓiɗo leydi Sénégal najo mo ganduɗa kay ko Ismaïla Sarr ɓe witande ko Ismaïla Sarr ko kañum woni gañi koronaki noon o jogori joɗade ko ene tolni e jonte tati ɓe mbi ko Ismaïla Sarr sorre kañum ne kay oɗo saaha joni sorenaki ene jogori lutede ko ene tolni e potite tati ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetende e jayde tribune quotidien ko ɗum ko kam musidɓe jaynen ko ɓe garti e on ɗon coup de tonnerre mo ganduɗa kay waɗi toon to leydi Cameroun ɗum ko caggal ndewa mo ganduɗa kañum woni e keɓro kippo ngendi jomo leydi e Cameroun ɓe yini doggol ngol ganduɗa kay ko fettoɓe ko yewti e coupe d'Afrique des nations ko lidno wonde kay omo ganduɗa kañum woni cadre uji jeeyaɗi équipe ngendi jomo leydi Cameroun kañumen kay goni ko ngala e ngol ɗon doggol ko ɗum jeeyi sababu omo ganduɗa kañum woni Eto'o Samuel Eto'o gardiɗo fédération camerounaise de football waɗi limogé omo ganduɗa kañum woni on ɗon entraîneur ɗum ko caggal wasa teskede ɗum noddugol omo ganduɗa kañum woni Vincent Aboubacar kam e omo ganduɗa kañum woni André Onana ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde tribune sport bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pini TV ko ɗum woni komin kemnoɗo binalade ko sifa e kellegal en yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e rubini jayndeji wonata ko janggo sogguino haji ko adi nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji Pini TV jokke wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.